page 224-225 ka tafsir al-Qur'an de sura 11. ulaika be do lam yakunu be laatake be wonali mu'jizina ko be laawato be Allah fil ardi kalaydi wama kana lahum alanabe min dunillahi ko hewta Allah min awliya morde weldibbe yudaafu lahum sawano yatabe al-adabu lettaden ma kanu be laatake yastati'una ko be tagana be asam ananugol wama kanu be wonali busiruna kadi beya. ulaika alladhina ko be khasiru perdu be anfusahum wonkiji mabbe din wa dalla majja anhum e mabbe ma kanu konko be laati aftaruna hebe fena. la jarama sikki ala annahum no kambe fil akhirati kala hara humul akhsarun kambe no perdu be ben. la jarama ngal duda to ko rawmandi toto. innal ladhina andana ben amanu gomdimbe wa amilu salihati be golle moƴƴi wa akhbatu be yankinani ngal kadi duda to ko rawmandi toto. wa akhbatu be yankinani be tuubi be rutti ila rabbin faade ka jomi mabbe ulaika be do ashabul jannati ni be aljanna be yalla waden jiya be mabbe hum kambe fiya ka der aljanna khalidun ko be luttinte. matalul fariqaini misal feddeji din didi fedde ne laado den ka gere badri e fedde abaji halinde na fedde julbe ben e fedde hefera ben kala amano wayono bundo wal asmi e paho wal basiri e yi'o wasami e nanowo hal yastawiyani mathalan iske be hino fota e misal afala tadhakkarun awa enele on wajidotako. ولقد أرسلنا قمدين من لينو حنان بنه إلى قومه فادي كيم مكبين إني من لكم ونند أن نذير كم واجهة مبين بانجنا الله تعبدوا وند وتاروا إلا الله سيونا الله إني من أخاف عليكم دخولني عذاب يوم لت وندين يلاند أليم موسود. فقال الملأ هؤلاء بمبتو بنوي الذين بين كفروا يدبه من قومه إمردين بمكبين ما نراك من يعلم إلا بشرا سيونا كان يندي مثلنا وودنا من وإي وما نراك من يعلم اتبعك نجكما إلا الذين سونا بهم بكنيون أراذلنا ko jasu be amen be konsindiraka amen badi ar-ra'ay oni be gite fama nara lakum men yi anali on alayna edu amen min fadli morde bural hunde ko buri don men ko men jokkira bas ko nazunnukum tode meden sikkan kadibina konfenobe qala be ya qawm ra'aytum yatela in kuntu similatike ala bayyinati min do bangandu mi rabbi imurde ka jomi'a wa atani okila rahmatan yurmene min indihi imurde ka makko fa ummiyat alaykum wumu e hore mo on e wumina e hore mo on anulzimukumuha mi longinay onde alquranare ngal marato ko ragoy mandi to don ngal modde firo mag anulzimukumuha mi longinay on wajungu wa antum ta'anullaha wonande wajungu wonande alquranare den kari huna ko on anyube waylite waya qawm kono yimbe la as'alukum milandaki on alaykum wajoto on ko malan jawdi sakkona on mara woni jawdi ko yobommi in ajri en joddindin andi wonal illa ala allah subhanahu Allah wama ana mimmi wonal bi taridil ladina ra'to do ben amanu gumdimbe innahum nabim mulaqu rabbihim bi hawriya yomi mabbe o yobabe walakinni koni tum min arakum mi yon qawman ko yimbe to jaluna majjube waya qawm man yansuruni ko hombo wallo tala min allah imorde kala in taraktuhum simiradi kebe afala tadhakkarun e on wajitotako wala aqulu lakum yatotako on kadi indi hino ka khaza inullahi sabi jengaluji alladin sakkona mi nokkay wonna hore amami wadana goddo ko mi fala wala alamul ghaiba mi anda ko wirni wala aqulu mi yetaki on inni mi malakun kum malaikaajo ha hande wala aqulu mi wi anta lil ladina wonande ben tasdari be on don jasinde ayunukum gite modon den e mudum wonde lan yu'tihumullahu allah katabe khairan mojjere dun yaltata ka hundo ko an allah ko allah alama buri andude bima fi anfusim kon kawunkiji mabbe inni mi idan ontuma simi wadi dum lam nazalimin haram je ha may toñube fala be yanuho kadi jadaltana gomdi a wengi mengo ya diskiti men moƴƴa faktarta ɗuɗiniji dalana wenjugol mengol he fatina addani men joni bima tayduna ko foduɗa men lette in kunta salat kimna swat gin kaji yaɗo e gongoɓe so tawi koye haala wirto wonɗale kadi menen mi ronki qaloyɓe innama yatikum be ande ko addanta on ɗen lette allahu ko allah insha simo faala e lernde o faala e noneno o faalira e nokkuka o faala wama antum awanal bi mu'jizina lawatobe mono yetton dum wala yanfa'ukum nafoita on kadi on say nusi la baredu angal on say in arattu haymi falo ya an ansahalakum de milaban tawredu in skoni kana allah alla latike yuridu ko fala an yughwiyakum konde bewinta onon bebe mi huwa rabbukum ko kanko lejeyi on wa ilayka faade kama ko turja onon ko ruttete don
am yaquluna kaɓe wiya iftarahu a fefinde qur'an qul wiɓe niftaraytu simi fefinde qur'an fa alayya ijrami awa harayno fawilam bonnere anden bakkatu an o ho ana min bari on komi woɗɗitiɗo mimma tujrimuna immorde ko won ɗon bonnude kon wa uhiya wa haynama ila nuhin faade annabi nuhu annahu ko woni lan yu'mina gomɗinta min qawmika immorde yimɓe maɓen illa man qad amana si wona on tawnoɗo gomɗini fala tabtais wata suno wata taƴo bima kanu sabu ko ɓe laati kon alegoy wata mette ha feƴƴita ko ɓe laati yafaluna ɓe golla wasna il fulka yawle salana kamɓe ha yunna e gite amen wa wahayna e ayna teeri amen wala tukhatibini wata yewtoyan noon ta tuggoyan haala legoy fil ladina fi ɓen zalamu ɓe toñude innam no kamɓe mukhraquna ko ɓe yoleteɓe lesugol kalana ɗum no mari qissa jano mari histoire jano mari tariha jano on nodday ka numéro téléphone 628 60 53 09 même numéro Selcom Intercell Sotelgui